Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, dingiral jamma bela. En ngarti haa hannde jokkude ɗo yewtere nde ngonɗen e dow mum e nder deftere wiyeteende Koyɗol Muumo nde Hammee Ly. Tawi njokkoren ɗo koye guurte giɗaaɗo to wuro mum, Gurel Gala Caajo, Ngenndi Ngala. Gurel Gala Caajo haa hannde seeraani ngonka mum aadanteewo. Giɗaaɗo kañum ina artidi e ngonka mum keeriika. Ɓernde makko ina fecci e pecce ɗiɗi. Nde feccere heddi Dunguru to galle Takoyel en. Feccere heddiinde nde tacci maayo, artidi e makko haa to Gurel Gala Caajo. Gila giɗaaɗo naatti wuro ngo, subaka o ko ɗoyngol haa naange jiimta e tagoore. Kikiiɗo o heewi ko nanngude laawol feewde weendu Muusa. O rontuno hirnaange, omo aasto miijooji luggi. Ko toon o hawriti kikiiɗe goote e Ngala, ina loowi rogere simme, ina ukkita e asamaan. Ina gasa ni tawa mawɗo o wonno ko e tuumtaade suho, mbele ina fotta e mum e saraaji ɗi. Ngala, ii, ɗum wona almuudo Forot. Giɗaaɗo darti deƴƴi no bettaaɗo e miijo luggo. O yeeƴi o foti e Ngala. Sinno wonaano no anndiri ni gorkaajo o, maw sikkatno kuumen naati wuro. Nde tawnoo kala ko Allah rokki aade ina heɓta, ina usto, so wonaa bonde ngari. Ɗum kam ma mawna tan ina ɓeydo. Ngala wayi no tigganooɗo e summalle ni, Allah no yeeso ngo heewiri ni ñorɓolli. Giɗaaɗo wi, "Baaba Ngala, aan kam aɗa selluno. Gila ngartumi ɗo guurte mi yiyaani ma. Mate ka ɗanninooɗo." Ngala wi, "Ɗanngal, min dey apprenti naamndotonooɗo njoɓdi o, o woppi lamɗam. Apprenti naamndotonooɗo min njoɓdi o, o woppi lamɗam. Min hankadi ɗannortoomi tan ko miijo. Ina yaawi haa maayi, etee a jolataa e oto, a naamndataa e kayitaaji, a yoɓataa paas." Giɗaaɗo heɓɓi heewi, "Baaba Ngala, ɗeen ɗanle dey keewaani sekkuus. Kono Baaba Ngala, ɗanngal ina moƴƴi e neɗɗo de. A yiyaani Descartes woppi law aduna defte, naatani deftere aduna. Deftere aduna mawnde nde hono ɗanngal. Aɗa anndi ko neɗɗo janngata ko e ɗanngal tawetaake deftere." Ngala wi, "Mbele kam ko njaaɗa Dunguru ko a heɓi huñaade deftere Forot nde?" Giɗaaɗo wayi no mooso woni e yiɗde saataade Ngala, mbele ina wiya Rod, o tawi ɗum jaraani. Giɗaaɗo wi, "Njiɗmi ko haa ngara galle walla mi tawma galle ma, sabu nana fuɗɗo hiirde. Aɗa anndi no mbaɗanmi jooni, kikiiɗe fof ko galle ma ngaranmi. Jewte ma ɗe ina mbeli Baaba Ngala." Mbaɗa kono jaltuɗo e duɗal Thomas Hobbes ni. Ngala dirmi, holi on mo kalɗa kadi? Jamma o fuɗɗiima heɓde poolgu e sippiro hakkunde mum e ñalawma. Ma cikka ni ko asamaan o fuɗɗi wertude salli nguru mum e dow Gurel Gala Caajo ngam juulde darɗe tati futuro. Punndi beyi e baali ordunoondi jake hirɗini kammu o, mballiti niɓɓel futuro. Elle ni ko Dulo henndu jinneeji foonde falaade duusi aynaaɓe ɓe haa naatti wuro ngo. Gurel Gala Caajo ina heewi luukaali e o sahaa, kuunaali nayi tippondiri e meenaali beyi e baali kollirooji jofi. Aynaaɓe ɓe ina paloo ɓoti hoto kontude. Ngala ina joginoo pellital yewtidde suko, kono o jaɓi yowde muuyo makko e yiɗde giɗaaɗo nde. Gurel Gala Caajo fini no aadorinoo. Gole unooɓe subalo ina njaabondira e ɗe gallu. Mawɓe ɓe ummitiima misiida, ina kootira gooto gooto, ina ñuumbotira e kurusaaji mumen. So eɓe mbirda subaka, won to ɓe ngarata heen, wayata kono Pulaar ɓe kaalata ni. Elle wiyooɓe, "Min muti, min ndebbaani, min njeeŋi, min leppaani, dabbaano min hikka ɓurani min seyɗaane min rawane." Rewɓe ummitiiɓe woyndu ina ndoondi lookon mumen. Galle fof ɓe tolni, ɓe tolniri calminaali cakkotooɗi e gudde woto wenndoro, ina pinndina surgaaɓe ɓoslitooɓe e nder ndadduɗeeji. Takko e Aliou Momo pini gila subaka, ina taari cafetière. Galle fof mo ɓe mbirtiɗaa, galle fof mo mbirtiɗaa, nanata ko rajooji ina lotta. Ɓe cuɓi ko nanngude baal pada e daari Sarel, won heen e galleeji njebbilani ko rajo Duwayra. Ɗo galle Aliou Momo ɗo, Takko Waddel kañum ɓurani ɗum ko anndude kala subaka no Dunguru finiri, koye kaan ngonka Takko en keɓi kabaaru kaddu ɗumen jonnde e darɗe. O miiji findinde Bajjel to ɗiɗe mbajju mo addorno Dunguru, kono o jebbili e sabbaade e heɓde heen ko ɓuri laaɓde. Won ka aɗa heɗo e rajo, a yedditoto hoore ma. Ɓooyaani, Sarel naati galle, omo ardunoo e softeende yiɗde jeyeede e adiiɓe rokkude kabaaru o, kono nde o tawi Takko ina heɗoo baal, ɓanndu ndu maayi seeɗa. O anndi waɗaama. Won kabaruuji, so tenko heɓi ɗum subaka law, wayata kono malaama dañi no yettori. Ɓooytaani tan, Caamel naati galle Aliou Momo. Won kabaruuji, so a adiima ɗum haalande neɗɗo, ko waɗan ma fof ko njoɓdi. Ko ndeen Takko Waddel anndi ko heɗi ko ina laaɓi. Oɗo kabaaru jaltuɗo e rajo Dunguru wonani heewɓe fartaŋŋe no njardiri kafe subaka to galle Aliou Momo. Ruddul kabaaru en ina cuppitoroo e leyɗe ɗe fof, ɓe heen ngam nebbisaade, ɓe heen ngam rokkirde miijooji mumen. Eɓe mbiya, mi anndino kay, Joomiraaɗo uddata, rutto kadi jooka. Min kay, elle o wi koye ɗe balɗe 10. Ƴeew, min noon subaka fof kewnoomi ko nanngude rajo Duwayra. Hannde Allah wuurtimi e nanngude rajo Dunguru. Min de kam subaka fof, so baal joofnaani, mi nanngata hay rajo wooto. Jonnde nde ina faccira, ina fooɗa, ina ɗirta moni fof eno waawiri oɗo kabaaru kiiɗiɗɗo e noppi Takko Waddel. Giɗaaɗo oljo oljo daaɗe hewti e noppi mum, yalti e arkelle mum, ina naaɗo, ina foocco. Woodi daande wiinde, "Tuukilam koye fini, uste dille." Gite nawoowo talde anndete ko gila ngaari suwa hirseede. Giɗaaɗo nde yalti arkille mum foti e nde jonnde tan, o faami won kabaaru naatɗo wuro ngo. Kabaaru belɗo walla mettuɗo, giɗaaɗo ina ɓeta ɗum e ndaarɗe yimɓe ɓe. O yiɗi ɗuurnaade mbele ma wood ko teɓi e ceɓe haala ka. Kono nde ɓe poti e makko tan, ɓe ndeeccu, elle ko ɓe ɓaajondirooɓe. Jiɗaaɗo naati nder suudu, o yaltidi e sarbet e boros makko, sulmi, o salligini, o juuli darɗe daɓɓe, o fooɗani duɗal ɗo sara ngo jooɗi, ina yara golooɗe, ina yara golaaɗe, ina duusira ɗum o jeewte. Giɗaaɗo werli calminaali, sawndi neene mum jooɗi. O laggi ndaarɗe ɗe, omo salmondira e maɓɓe gooto gooto. Yummakko heɓɓiti wi, "Bajjalam, subaka hannde o dey, won kabaaru min keɓi ɗo." Giɗaaɗo futtini neeniraaɗo giti, o tawi Takko sunaaki, o fiɓi kabaaru o bonaani. Neeniraaɗo jokki. Baal haali hannde kabaaru poɗɗo wojji en. O wi kala nanngunooɗo e hitaande bamma en nannganoo nde, so ina wuuri yo ar Dunguru, won hujjaaji poti heɓde. So wuuraani, ɓiyum walla kesnaniiɗo ɗum yo ar addoro ɗereeji mum. Mi anndaa hol ɗereeji o limti ɗi, kono kam kala ɗereeji ɗi bamma men no jogaade, mbiɗani waɗi e nder mbuus, nani e nder wahande. Ma mi yaltin, mi holluma ɗereeji ɗi fof. E tawtoraaɓe ɓe, moni heen fof ina yiɗi fullude heen lamɗam mum ngam semmbinde Takko e añde hoto Bajjel luundaade miijo ngo. Giɗaaɗo miiji haa waawi oɗo kabaaru, ina waawi oɗo kabaaru dotta guurti mum, o waawa yiitondirde e Takko tokosel, o felliti yahdude neene makko. Ɗum noon, en ngummitiima Gurel Gala Caajo, en ƴefti laawol feewde Dunguru. Ummaade Gurel Gala Caajo faye Dunguru, laawol ngol ko maa ngona kattanɗo. Ko diwa doƴƴa, moto suppitoo mo gasala. Naamnotooɓe kayitaaji ɓe mbayi kono kiiriiɗe cuppitooɗe e leydi ni. Moni e maɓɓe fof ina yiɗa ɓurde hollirde daraja mum e hinnde dadiiɓe nde innitirtoo. Won heen nokkuuji ɗo tolnotoɗaa ko maa yimɓe ɓe fof njippine, bagasuuji lignite. Sofeer o heen sahaaji heñoro jippo, waɗa ko moññani dadiiɓe ɓe, oto woppe yawta. Won heen e sofereeɓe noon keñeehi fof foti e mumen, ñaltoyde e joftoyde fof. So a yii o oto no suutorto, ina doƴƴo, cikkata ko dognoowo wela, koko hona. Ko ɗum waɗi sahaa fof yimɓe ɓe njaadina daade Allah. E nder ɗiin sekkusaaji, giɗaaɗo gowduɗo e ngo jolngo yiɗi artirde hakkille neene mum. Wi, "Neene, min noon njiɗmi ko tawde ko Dunguru peewɗen, etee won ko ɗamiɗen e ngalu njinnoomi." Sekkus o taƴi haala makko, ɓe ɓamtidi innaango Allah. Caggal ɗum, giɗaaɗo jokki. Njinnoomi ko tawde Takko tokosel ko toon woni, ƴamal amen ɓennine, hade ma ruttitaade Gurel Gala Caajo. Neene makko mumɗikini ko juuti haalaani. Omo ndaara ɗe tule ceene, omo woƴa holto o dolok dolok jogori joofoyde. Giɗaaɗo fuɗɗiima sikkitaade mbele omo wondi e mum e ƴamal mum ngal. Kono Takko miijooji mum koko ŋabbi e dow ɗe tule ceene, udditɗe makko hello deftel bayraaɗi. Ko taro ngel deftel haɗi mo yaawde nootitaade e muuyo giɗaaɗo ngo. Ko ma caggal mum nde o lowti miijo e nder makko. O heɓɓiti wi, "A anndaa ko tawoyta, aɗa lelna eɓɓooje. Awa para haa nganndaa mbele ko haalaa ko ina woodi, mbele alaa ko ŋakki e ɗereeji men ɗi, hade ma bakkaade, a woppata haa liɓa, gila a wonaani soyni ƴiwonde, mom liisoɓe." Oto o ina jokki e modde yolnde. O diwo ɗo, o doƴƴo to no lella mbarminaako ni. No oto o tuuɗirta ni, siftani giɗaaɗo e neene mum binndanɗe njalniika ɗe Ngala tottirannoo. Koye oon dolo dolo ɓe ngoni, haa ɓe naati Dunguru. Dunguru, gural Woyre tawte ɗoon. Takko fuɗɗiima heɓtinde won leeɗe, kono omo faata yogo e nokkuuji. Yogo heen e nokkuuji, giɗaaɗo ɓurti mo heen ganndal e hitaande wootere. Ɓe njawti mbeddayal jeere mawnde nde ko ɓooyi. Jooni eɓe na pooɗano galle kaaw mum giɗaaɗo. Jamma o fawi yamiroore mum e dow Dungurunaaɓe. Ñallooɓe sortude njebbaliima e baawɗe Joomiraaɗo. Boli jaajɗi portiiɗi, ñallooji e oljo oljo ɗaldaama e bifol jammaagu. Hay koɗorɗe ɗe mbayi kono ɗaanodiiɗe e joomumen ni. Ko sahaa e sahaa oto giɗaaɗo en o lappata jeynge mum e yontande nuɗɗiniinde e celi, ina reena ngesa gilli. Neene mum giɗaaɗo no bettaaɗo ni, heɓɓiro wiya, "Ɗum dey elle ko pittaali ngoni ɗo. Cukalon tokoson tan, jinnaaɓe mumen ngoppa ɗumen haa oɗo waktu e o jobal jamma. Ɓe kam mataw ngalaa halifaaɓe." Giɗaaɗo heɓɓito wiya, "Neene, mbaɗa cikkata ɗo ko gurel Gala Caajo. Ɗo arkillaaji kaɓɓatee ko gila futuro yonaani. Ɗo jamma ina waɗi yimɓe mum, ñalawma ina waɗi yimɓe mum. Mbaɗa yiyaani biftooje ɓe ɓoorni ɗe?" Giɗaaɗo wiya, "Neene, ɗo ko Dunguru wiyetee. No yimɓe ɓe mbayi heewde ni, ko noon jikkuuji ɗi mbayi heewde." Yummiraaɗo heɓɓiri wiya, "Mataw kam, Takko tokosel ɓoornata ko ɗe bone. Ɗum dey kam ko hoyniri hoore mum." Giɗaaɗo moosi, kono jaabaaki. Njuuteendi ɗanngal ngal, caɗeele kalluuji ɗi e jol jippo keewɗo usti ko heewi e semmbe maɓɓe. Kono ɗum haɗaani ɓe wostondirde kelmeendi. Takko Waddel waaldi e gite kecce. So jullaare leliima, o leliima. Debbo o wayno jiɗɗo seettaade no Dunguru ɗaanorto. Ma mbiya Takko ko podanaaɗo janngo yuurnoyaade mballaaji Jannatul Mawa. Ɓernde nde waali ko fiɓde, hakkillo ene fiɓto. Gaccungol miijoojo waali sañjungol ruttini mo koye irtugol bayraaɗi ɗo e saangaaji makko e Dunguru. Ɗoyngol watti tappisaade mo ko heɓde noddinaali gadani. E oon sahaa tawi ko heewɓe e nder Dunguru njejjiri ñamaale mumen. Giɗaaɗo kañum ne nani wadda e koyɗi e suuɗu suuɗundu. Ngel ɗo cukalel ɓooyngel fuuynude koyɗi neene mum mo jowantunoo ɗum kala subaka, waaldi kañum ne koye koyɗi kulɓinɗi ɗum. Heen sahaaji so koyɗol luurdi e tuuyo koyɗuɗo, ina addana joomum faayda. Ko ɗum waɗi nde Takko takkiti e leeso foti e giɗaaɗo ina jermini. Giɗaaɗo mo kuunaali ooroori waawaano findinde e nder gurel Gala Caajo. Suko ummiima ko ɓooyi, ina soppini e nder bafe. Ɗum haawi neeniraaɗo ete fayni ɗum. Hakkille makko woni e aaltoyaade miijooji ina leema. O ɓuri sikkude ko giɗaaɗo ko pinnduɗe pawngal. E bajjela, mbele hade makko joofnude konngol, giɗaaɗo ɗenngi no bettaaɗo ina waɗa ko feewaani. Giɗaaɗo deƴƴi ko juuti jaabaaki. Ko reedu ma muusara walla? Giɗaaɗo heɓɓiti wiyi, hay huunde mi wondaani neene. Takko wayi no mo yondinaaki ko giɗaaɗo jaabi ko, sabu omo anndi wonaa ni ɓiyiiko heewno finirde. Won mette walla kulol feeñata e terɗe neɗɗo, yumma ina tina ɗum e ɓanndu mum. Giɗaaɗo ummi, looruyi arti. O tawti neene makko nder suudu. O wi, "Neene, hanki ko kollaami ko e koyɗol ina haawni, haawaani tamɗo." "La ilaha illallah, mataw kay wonaa koyɗi jamma mbaɗmaani. Ɗum kam a suusa ɗum. Aan battannooɗo koyɗam bolle puyɗe. Mataw kam wonaa ɗum waɗma yonnginaade no baalduɗo e teŋre ni." Giɗaaɗo wi, "Neene, min ko koyɗumi ko ina tiiɗi mi de." Yummiraaɗo heɓɓiti wi, "Moni fof kay koyɗi mum ina tiiɗi ɗum, wadde a faawni kam jooni." "Mbimi, waɗ feere kolla kam Takko tokosel." Neeniraaɗo haaldi ɗum ko yiɗde artirde hakkille ɓiyum o. Giɗaaɗo moosi no jejjiɗɗo fayre mum koyɗol. O heɓɓiti o wi, "Neene, a yiyi e nder koyɗol ngol, mi yahaɗa haa mi fooɗanoo takkoyel tan, wooda paliiɗo mi wirna mi. Ƴeew heen gootol, yaha haa min ɓadondiri tan, mbiyen mo mi junngo tan, woodi piltinɗo." Yummiraaɗo heɓɓiti wi, "De alaa ko njonnginiɗaa so wonaa haɗeede ma rokkeede takkoyel junngo e nder fenaande koyɗol. De alaa ko njonnginiɗaa so wonaa haɗeede ma rokkude takkoyel junngo e nder fenaande koyɗol. Aan kay ndehe a jaɓi koyɗol ko goonga." Giɗaaɗo heɓɓiti wi, "Wonde ko ina haawni, sabu fodde laabi tati e ɗum waɗa." Yummiraaɗo heɓɓiti wi, "Wadde ya ƴeewoy forot ma." Neeniraaɗo haaldi ɗum ko njanooru. Giɗaaɗo heɓɓiti wi, "Aan neene, hoto gantam wayi? Ko mbaɗanmi ƴeewoyde forot? Holko forot waɗata kon koykon maaykon, e kon koyɗon maaykon?" Yummiraaɗo wi, "Koyɗon puykon, gila wenndogo aɗana yonnginiino baalduɗo e nimsa." Giɗaaɗo e neene mum njokki tirde ina tirta no giƴiraaɓe ni. Laamu ina waawi fiɓtude ko fiɓi e ɓernde. Ñammin ma ñalawma gooto, heedin ma duuɓi 5. Aan mbinndiɗaa ko e lannda ka murtuɗo wiyata PPP. Pobbe, poppe, poppite. Haala jaaga e bolol ka ina filtondira e joljole dunguru. Nde ɗo yewtere nde ɓe ƴelliti siftinta hannde ko ñalawma peewnitgol kayitaaji njoɓdi soldateeɓe dahanooɓe e événement. Ko e ndeen yewtere ɓe ngoni haa ɓe naati e dingiral binndirgol. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ko ɗo kaaɗten haa ñande wonde, so Allah jaɓi. Allah jaaraama, on jaaraama. Ɓooyaani oto joofi galle kaw mum giɗaaɗo. Oto ina korna yiɗde mbele ma wood mo fittaandu mum naati e nder ɓanndu mum ar uddira ɓe. Oto wofi ko juuti hade lampa bafe ɗe huɓɓeede. Giɗaaɗo e neede mum njippi, sofeer o woni e jippinde kaahe. No laawol ngol juutiri ni, sofeer o e ardiiɓe mum ngonti ko denndiraaɓe. Gorgol mum giɗaaɗo woni e udditde baafal ina tolnira konngi. Min kay tawi mi faayino boom, mi yehiino haa cikkitiimi garaangal mon. Mi nelii mon laabi keewɗi haa heddi ko janngo tan woni noddaandu mon. Wallay ko e laawol min ngonnoo. Takko jaabi to boowal. Baafal ngal uddiraama. Gorgilaaɗo jaɓɓondiri e Takko mo wayri yiilondirde gila e événement. Giɗaaɗo wayno koɗo mo yewnaaki, wayno koɗo mo yewnaaka ni, morgi morgini naati kam e bagage mum. So a ardii e ɓurɗo mo yewneede, ngonata ko e salminde, aɗa salmiro hoore ma. Anndi ɓuri waasde tineede hoɗɓe fof ko biyata annde nde he aari, kono giɗaaɗo fadaani ɗum fof. Takko Waddel waaldi e gite kecce. So jullaare leliima, o leliima. Debbo o wayno jiɗɗo seettaade no donnguru ɗaanorto. Ma mbiya Takko ko podanaaɗo janngo yuurnoyaade mballaaji Jannatul Mawa. Ɓernde nde waali ko fiɓde, hakkillo ene fiɓto. Gaccungol miijoojo waali sañjungol ruttini mo ko e irtugol bayraaɗi ɗo e saangaaji makko e donnguru. Ɗoyngol watti tappisaade mo ko hedde noddinaali gadani. E oon sahaa tawi ko heewɓe e nder donnguru njejjiri ñamaale mumen. Giɗaaɗo kañum ne nani wadda e koyɗi e suuɗu suuɗundu. Ngel ɗo cukalel ɓooyngel fuuynude koyɗi neene mum mo jowantunoo ɗum kala subaka, waaldi kañum ne ko e koyɗi kulɓinɗi ɗum. Heen sahaaji so koyɗol luurdii e tuuyo koyɗuɗo, ina addana joomum faayde. Ko ɗum waɗi nde Takko takkiti e leeso foti e giɗaaɗo ina jermini. Giɗaaɗo mo kuunaali ooroori waawaano findinde e nder gurel Gala Caajo. Suko ummiima ko ɓooyi, ina soppini e nder bafe. Ɗum haawi neeniraaɗo ete faayni ɗum. Hakkille makko woni e aaltoyaade miijooji ina leema. O ɓuri sikkude ko giɗaaɗo ko pinnduɗe pawngal. E bajjel am, mbele hade makko joofnude konngol, giɗaaɗo ɗenngi no bettaaɗo ina waɗa ko feewaani. Giɗaaɗo deƴƴi ko juuti jaambaaki. Ko reedu ma muusere walla? Giɗaaɗo heɓɓiti wi, hay huunde mi wondaani neene. Takko wayi no mo yondinaaki ko giɗaaɗo jaabi ko, sabu mo anndi wonaa ni ɓiyi ko heewno finirde. Won mette walla kulol feeñata e terɗe neɗɗo, yumma ina tina ɗum e ɓanndu mum. Giɗaaɗo ummi, lootoyi arti. O tawti neene makko nder suudu. O wi, "Neene, hanki ko kollaami ko e koyɗol ina haawni, haawaani talɗo." "La ilaha illallah, mataw kay wonaa koyɗi jamma mbaɗmaa ni. Ɗum kam a suusaa ɗum. Aan battannooɗo koyɗam bolle puyɗe. Mataw kam wonaa ɗum waɗ ma yonnginaade no baalduɗo e teŋre ni." Giɗaaɗo wi, "Neene, min ko koyɗumi ko ina tiiɗi mi dey." Yummiraaɗo heɓɓiti wi, "Moni fof kay koyɗi mum ina tiiɗi ɗum, wadde a faawni kam jooni." Mbimi, "Waɗ feere kollaa kam Takko tokosel." Neeniraaɗo haaldi ɗum ko yiɗde artirde hakkille ɓiyum o. Giɗaaɗo moosi no jejjitɗo fayre mum koyɗol. O heɓɓiti o wi, "Neene, a yiyi e nder koyɗol ngol, mi yahat haa mi fooɗanoo takkoyel tan, wooda paliiɗo mi wirna mi. Ƴeew heen gootol, yaha min ɓadondiri tan, ndeen mo mi junngo tan, woodi piltinɗo." Yummiraaɗo heɓɓiti wi, "Nde alaa ko njonnginiɗaa so wonaa haɗeede ma rokkeede takkoyel junngo e nder fenaande koyɗol. Nde alaa ko njonnginiɗaa so wonaa haɗeede ma rokkude takkoyel junngo e nder fenaande koyɗol. Aan kay nde he a jaɓi koyɗol ko goonga." Giɗaaɗo heɓɓiti wi, wonde ko ina haawni, sabu fodde laabi tati e ɗum waɗa. Yummiraaɗo heɓɓiti wi, "Wadde yaa ƴeewoy forot ma." Neeniraaɗo haaldi ɗum ko njanooru. Giɗaaɗo heɓɓiti wi, "Aan neene, hor gantam wayi? Ko mbaɗanmi ƴeewoyde forot? Holko forot waɗata kon koykon maaykon, e kon koyɗon maaykon?" Yummiraaɗo wi, "Koyɗon puykon, gila wenndogo aɗana yonnginiino baalduɗo e nimsa." Giɗaaɗo e neene mum njokki tirde ina tirta no giƴiraaɓe ni. Laamu ina waawi fiɓtude ko fiɓi e ɓernde. Ñammin ma ñalawma gooto, heedin ma duuɓi 5. Aan mbinndiɗaa ko e lannda ka murtuɗo wiyata PPP. Pobbe, poppe, poppite. Haala jaaga e bolol ka ina filtondira e jole jole dunguru. Nde ɗo yewtere nde ɓe ƴelliti siftinta hannde ko ñalawma pewnitgol kayitaaji njoɓdi soldateeɓe dahanooɓe e événement. Ko e ndeen yewtere ɓe ngoni haa ɓe naati e diŋiral binndirgol. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ko ɗo kaaɗten haa ñande wonde, so Allah jaɓi. Allah jaaraama, on jaaraama.